wajo dire fi heɓugol dewal laaɓngal ngal Allah acciro e ñande wawanta bisimillahi en fuɗɗori inde Allah Allah si wajjaba alay natta alluma li taqarrub ilay en fuɗɗorde inde Allah o wajjimbinɗo e men waɗɗo obligatoire waɗɗo forcé yen janngu fi en heɓuno ɓattoren mo wa huwa awwalu wahayin ila rasul ko janngugol woni message nelal wahayu adiɗo jiɓɓade Muhammad sallallahu alayhi wa sallam on pelenka jooma makko. Au nom de Dieu qui nous impose le savoir pour mieux voir. C'est le premier message adressé au prophète sallallahu alayhi wa sallam. Il lui a dit Iqra, jam, lis, read, ikaram, karam. Ko ɗum o yeeti mo naa goɗɗum ngol utlu bil mala أيها المسلمون اعلم أن الإسلام والعلم وجه فلس لا يشتان والمسيب الجدو أندو ناتugol kal Islam e jangugol no wayi wa geece ɗiɗi mbuuɗu siɗa mari 1000 francs 5000 francs 20000 francs ko geece ɗiɗi tammaru jandi ma kako hara seedata wata seedude ɗiɗo ɗiɗi aɗi natugol kal Islam e jangugol ɗiɗo ɗiɗi seedata yini kar wajha falsi wajha waraqati bankati nawa billet de banque geece mum ɗen ɗiɗi a wata sirtude ɗa itta ɗa lutta ɗon wonka bonde nawa siɗa jogi 50 francs a wata wiide as itta ɗoɗa sengo ɗum ɗa heddo wawata wonde la yashitani ɗi seedata. Toi musulman, sache que l'islam et le savoir sont deux faces d'une même pièce, d'un même billet de banque. Ils sont inséparables. Farala and Mufatama, they won't be divided. He said that God sallallahu alaihi wasallam nula be maki sida fara man hebude ko tawa ta haykara mo ko ma wawa ta hettude juude ma walmudo mo hebuda wawa ta hettude juude ma ko ya da uganda ko dum don tu woni agodo ata jabitude juude ma dara be na be fusilam be fusilam magasin be na imbudi di fet ma do wato an yani ko irrepara buddi foye ko ben na ta daru jemma dana ilanganda no yata godo ata jattude dum. Le savoir est un trésor indérobable. Car Namfolo le dit à Tessilam Nasunya Lima, Nika, Watahi today, et Ganda Kungani Gurulatan Wika. Al-Juhal Famauta Ablamautin, Walalimuna Wahimati Fahya. Wo Majubede, Harai Yibe Mai, Adobe Mai de. Kono Jangu Bebe, Haisi de Mai, Hide Muri. Anana benna ɗo ceerno mamoudou ñanda poori hoore hollande ɓenna ceerno darda compaya ceerno sadou mo dalen karamo ko alpha ɗum fof ko wona sifore ɓe wontino poussiére kono ha joni hiɓe wuuri duno e woɓɓe gulguli kono hiɓe ɓuri ɓen ɗon e wittugol inde mum nde ga ɓuron ɗum fasoɓe nanguno soobe on tigi tigi ɓayna yen ɗaynidir minni no ko woni wawa mo wima goɗɗo rewali Allah ha o maayi temeɗɗi ɗo wulwuri eɓen suruɓe mo ɗon fof goɗɗo e maɓɓe no yafana o yaforante sabbu ɗum wallahi ko ɗaynigol jon fure a wigol oɗo janga kono gasi o ala ɗaɓɓude no jangira kono gasi ɓay tummo rewde Allah hina fus wallahi ara ɓe ɗaynima wallahi billah annaka ya welude arab kono ɓay pellet ɗe jeeteɗe miɗo fof hiɗo yiɗi o Allah weltano wallahi ɗum ɗo laatike wosi tawi on jangi jeeron heɓon tan andugol no allahu renirde sina ɗum hara en ɗaynidiri sago men en fop men e ɓuri men enen ɗo fof yiitiɗo en gaal jan. Les incultes sont morts avant leur mort. Kabako, et les cultivés sont vivants même après leur mort. Man yuridu dunya, kala fala aduna, yowelammo, falyata'allam yo jangu. Wa man yuridu al-akhirata, fala ulakara tunkadi, falyata'allam yo jangu. Wa man yuridu huma ma'an, kala fala aduna ulakara yowelammo, falyata'allam yo jangu.
sina ɗum haray marsal gew anda no rewiɗa Allah mon frère min goɗɗo no iwi ɗo o andi ibadula jiyaɓe Allah ɓen go hiɓodi goɗɗo no iwi koya o acci ɓeygude makko nde fof wo o nani o yiilanka réseau sociaux ji oni wo o ari o jippi ka an ɗo tumbere jemma o inni mo ari wo o andalan o anda ko no o tefi ka saare ko ɗo mi hoɗi o ari o naati ka battol man o inni ko o hawti fi aduna fof wohi mo ari jango wayi tu vois o acci ton ɓeygu ma min si ɓeygu ma seedi monike non hoti woni haray ko koddiri Allah kono mi janga ko tigguɗo kono ko sigi men fuɗɗani wayi ce sont les pionniers de l'islam min raidul islam ɓe woni pionnier de l'islam non foma fado ɓaynata mon frère wigo na heɓata tan naatugo jangugol kono a yiɗa yeeyi naatugol aljanna walla sukkumo kono allahumma amin walla nadogal allahumma amina wallahi a waɗa condition ji ɗi si naata aljanna wala yutlabu lilmu lil maɗawamati duniyawiyati gandal noon ɗaɓɓirtake fiyeɓugol titre heɓugol maɗam ko almami on hoore on lande ko almami on puncum ko almami on tata ɗum hina ɗum ɗaɓɓirte gandal de fiyon titre awa hara hiɗa ñaaƴa hiɗa blofo a jooɗoɗa ha waɗu toon feƴata ko ya yahane wallahi jikki ɓera jikku Muhammad sallallah alih w sallam an ko jannguɗa ko fi heɓugol titre fi heɓugol dewal Allah ngal a jikkinortande won ɗon jikku wa man talabahu laha hutima yawmal qiyamati kala janguɗo fiyo wonu heɓu titre harana fiyo yo waɗu pépiniére o fuufa diina kan ɗum ka ɗuuɗa harana ɗum o jangguide kanko fi heɓugol titre salla jam mi janggay kaarino janngude ma naɓi ɓiɓɓe makko jande mi naɓay min kadi ko fi aduna ɗaɓɓuɗa wonti hutinta yawmal qiyamati won tigi naadete kam hutamati yawmal qiyamati hutamati noon ko yiite droit yo wo muncitowe ɓandu goɗɗo ndun ɗi eɗen gayna muncite kadi gayna muncite ɗum ɗo jokkodira e fannama Allah ko Allah fannama élection waɗali Allah folla koye wattayla koye jangu koye andu honɗum noon janggante fi honɗum on ne doit chercher le savoir pour un titre celui qui le fait pour cette cause sera logé au Hutamatu le jour de la rétribution finale. Allah kawon tanganama, Allah ankisi woma. Man talaba ilma lil maadi faza bi fadli rashadi fal khasiruna talibuhu li nayli fadli min al ibadi. Kala do ɗaɓɓuɗo gandal fiyo feewu Allah malnaymo ko woni noon perduɓe ɓe ɓen ɗon koɓe ɗaɓɓirta gandal ngal ko fi heɓugol ɓural e hoore kaarijo ko fiyo nonu almani o ɗo ko fiyo ɓiɓɓangol lontoyola ɗo ko fi yo taw ko menen tun heɗete asmoɗigo ha perduɓe aduna e lakara ɓen ko ɗum ɗon e kañum ɗaɓɓirta gandal. En instant quiconque cherche le savoir pour l'au-delà réussira par sa droiture et échouera celui qui le cherche pour raqueter l'humanité. Antese ala jamfala, womunoma ala jamfade, we can't cheat God, brothers and sisters. Et wata jamfade Allah, wa avertisi. Al-alimu iza arada bi ilmihi wa jallahi haba bihi kullu shay'in wa iza arada bihi al-kunuza haba min kulli shay'in. Wo goɗɗo so ɗaɓɓiri gandal ngal fiyo Allah welto fiyo tambito diina Allah kam ko woni wo ko woni heɓay miri makko hara ko woni wo ko woni hino ɗoftimo no teddinimo no mari mirin e ko yaltiti e muwo si tawi noon o ɗaɓɓu fiyeɓugol ngalu koye kuccoyte wino menen almaniɓe ɓen kala ka suppuru suppita meɗen suppitade ɗon suppita hara ko ɗum an wonɗa ɗaɓɓirde gandal ngal koya andu wondema ko woni wo ko woni yawoto a rereɗay tun ko woni wo ko woni yawoma Allah mubataki fe Allah henyaki de God doesn't rush à la pérénité. Celui qui cherche la grâce divine par son savoir, Dieu fera de lui respecter et vénérer. Et celui qui le cherche pour s'enrichir chutera et on ne pourra tomber plus bas. Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo maki al-alimul amilu bihi awwal walijil jannati. Wo kala janguɗo hutori gandal makkongal ko kanko wonoyta premier natogol aljanna. Harangani di hino mo bengandi mundi hino fatude ko don Allah dalata aina mutahabuna lillahi al-mukhlisuna ibadatahum ibadatihim li ko honte
raɓɓini dina mum kam fi yo mi welto wuyataro fenande ala ton wule muna neni fenande ala ɗon fo waɗuɓe ɗum ɓen tona jungo Allah dala udkhulul jannata la khawfun alaykum wala antum tahzanun atamini allahu wiire yen ɗum mbay sen huwani ko naadoyta hen kono naadoyta hen kono kala yeytaɗo do wondema naato aljanna wallahi ko on ɗon tout réussisse ko on ɗon tout mala ko on ɗon tout haray kel en tout cas dunia suduma aduna on donno raɓɓiɗi life is short dunia hoɗum brothers and sisters. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit celui qui apprend et pratique son savoir sera des premiers à entrer au paradis. Allah tebala moma Allah hawkata ademu hina o dugula wadala Muhammad maki al ilmu wal amilu wal alimu wal amalu fil jannati nela do maki wo gandangal e gando on e golle gollira e gandal de wo dum do foko ka al janna natata c'est ça notre devoir rempart de dum doit den chatade sobina den fije bugo. Il dit, le cultiver, la culture et l'acte demeurent dans le paradis, et s'il ne la pratique pas, la culture et l'acte demeurent au paradis et lui dans l'enfer. Nyango ya mani bonki do motya, na'uzu billahi mina dolali ba'da ilmi, iben tori Allah yo dangu e majjugo tuma jangude. Jangi ngaga ene majje ngara ko jangi den ko ɗaɓɓugol jeɓal, toni tagol wudda anyal. Que Dieu nous éloigne d'être égarés après le savoir. Ikabe soro yang idabe to yang andi to do kala ko hebuda do ko do achata ibiri lifibe imam biri luma ben tu as tout trouvé ici et puis laissera tout ici ça wi da nyan ya jannata wala ko ma ko mo e joni ka lepide hatta dandal ngal kikan gondal lawre ngal lo. You met everything here and you will leave everything here. Foppo do hebuda foppo do achata jeru hara gandal mandal a janna yimɓe ɓe rewira ɗum Allah de walla ɗum Allah accire sabu sina hara gandal mandal woni hay kowol hay porte ɓe mi science sans conscience n'est que ruine de l'âme sa jangi tout tawi a ala faamu a ala hakkil makko baako ade yagal andu a sonjay tu woni e wonki maki fasharahu walhasabu musabbiba dolali ba'da al-ilmi. Bonu sabin binta bayni Allah dandu e majjugol tawa en jangi bonu sabin binta majjere tuna on tigi jangi ko mile e gagnanini ko dum non fawata on tigi dum o janga o majja. C'est la gourmandise et l'égoïsme qui cautionnent l'égarement avec le savoir. Allah tenyango ya fe Allah yida ganyanandi o yida bonki. Kala sallallahu alaihi wasallam nela don no maki akhafu ala ummati muhasada al ulamai wo ko mi hulani non mi Muhammad ko mi hulani moftande ko karamo ko be anyindiri ko yibe anyindirani non don no hulbini jangulo don kadi don hino hafa inna rabbaka la bil mirsad Allah no ka baraj anta jam fotako saya ma falaka no wolira fi beya a cerno julde jonfu ben vraiment min sa façon de me la de vuri be kelda wiya ko kambaya on sa ta la ko wiya on dinda bidi sembu di on kelda ya cerno ma jan sala bande ko ni no fandi ko to min mi jettali on do ara menen iya de no jangi be na jamle ende on chomo chama ma ko ala mo pocho patano anglais so men alta le tamondire di jonni ndire juude fiyo dina kan militu ina ɗum ɗon sayi tun ko aduna men faala no be koyno jokki koyrum mum e beɗɗum mum no faala titre kañum tum Allah noon Muhammad mo ko ɗum no hulani men men e wiyaɓe no jangi ɓen. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit je crains pour mon peuple de par l'égoïsme de leur érudit. Tunya bara janya ni gonga ongo laaɓi mo ɓe no andi kadi ko ɗum fewndiri aduna o jolla hayra yi Allah le bolo pour talle moƴƴere taga ɗon ɗen koye bawgal Allah naata añande goɗɗo ha an pe change na ɗum programme Allah on ko eɓɓi waɗande on ɗon kon mara giri mu kanama de no one can change God's program, brothers and sisters. وقال العلماء وقال محمد ماكي العلماء ورثة الأنبياء ما لم يكتموا ويتحاسبوا nelaɓe maki wo ko janguɓe ɓe ronata annabaɓe ɓe ɓay ko ɓe waaji toto annabaɓe ari tata wo ko taɓe wona e ɗum ɗon ɓe
wona e ɗum ɗon fannama ɓe suuɗali ko ɓe andi kon ɓe añidiranali no ɓe suuɗiri ko ɓe andi kon ɓe añidirani haray ɓe jeyama e yimɓe jokkuɓe cheytane ɓe koye taw fof a fenninanay ko min kon abdoulhamidou mi andi ko narananimo ko seeɗa mi waɗanta ɗum ɗo yimɓe watta oustage abdoulhamidou sifa mum heɓo e nder leydi ni aray koye sama kala mumen ay allah ko no woɗɗirani gandal on heɓay a joɓay tu ampoɗaka tren allah ɓenni kama anna itarallahi ala sikaki sahin fa ahan ala man anir rukubi sahin tren allah on o yahay kala welsindiɓe an barkaki o perdi sa jangi tun fennina yimɓe ɓe yeru ko annduɗa kon fof ɓe heɓa baraji ɓay ko joni wata o aduna mon frère cawa nangel no wuliri cawa solay an kadi koɗɗa waywa cawa kadna ɗo ala hay joni Allah dali la yahuzul juhala bima lam yata'allamu hatta yahuzal ulama bima lam yu'allimu Allah wonyande darga on nangoyta ɓe majjuɓe ɓe fi ɓe jangal taw ha o pensa janguɓe ɓe waɗa hito ɓe olo fi koɓe jannali kon taw ɓeɗaɓe o nangoyay ɓe kono o adoray taw jannoɓe ɓen fi won ɗum ɓe jannali ko ɗon ɓen ɗon wadoto taw Allah dala ko si malaika ɓe nelama ɗinna Allah kono oɗo ko janguɗo ko mo hunji alqur'an ma mo wawi ɗum ɗo fannuji mo Allah dala ko dande ɓen mi faala nande taw par ce que kamɓe fanki ronki jannude sina an ko woni devoir karamokojo ko yo yoɓu jangoɓe ɓe falaka jangude ɓe o yoɓaɓe ɓe ara ɓe jangu hey on andi mene muradno to ko ɗum mimi on ka ka dumɗumɗa ndaru stage ɓe ceerno ɓe no patino dite wonde cos ɓaynade sa ari a torike duwa wawɓe o an ɓe ɗo sa torike duwarene ɗe darde ɗi ɓorniɗa ɗin e jiifa ma on sino yeri sa naɓa e jungo ga so tawi woni a deƴƴiti tummeɗen tori duwa men ha Allah ɗumannoma Allah ɗumannoma kono ko saymeɗen pallito wacco si tawi mbuɗɗi yaltinama rabbana jaya eno yara ɗo wa rafal eyi ko ɗon nen fewndi men wa in faaluhu si janguɓe ɓen e suuɗi tun gandal mundal ɓe añani fa abduhum mina shayatin haray considéré ɓe limteɓe ko ka seytaneji ɓe jeeya ne soyons pas demi-croyants la yasaru an numina chatran wa ha nakaru gonɗinen feccere accen feccere il dit les cultivés sont les héritiers des prophètes tant qu'ils ne sont pas avares et haineux agne janto reno ɗen. Let's take time, brothers and sisters. Biyadillahi fadlu man yasha'u yuti. Pawdal allanga o dokkal makko ngal kodduriyel makko on ɗum goɗɗo changeata mo woddirani moƴƴere wo ɗum ko kanko gérata ɗum ko mo faala o hokka sa wi an a jannata yimɓe ɓe gandu a perdi ɓay Allah arani woddirani ɓe janngugol ɓe janngay on antuma on an o nangoye ɓayray ko a sawiɗo yamano e makko. Et s'il le devenait, comptez-les parmi les satans. Jawala, ankana nyango yake, wate natu rewa ugonganya nini. Kasoge miniki belake munoma, kutunde, sinange ngendo yalti. Neure wawa tangi suude, koduri alambe olato. Emi, a hand can't cover a shining sword. Neure wawa ta suude, nange gonge jalbudenge. Koduri alambe olato, anyo karamokon anyangu. Shurutu wujudil ilmi hiya gandal non fi heɓu gongal ko sarti an kadi wonɗo janguɗon an a décidi joni a janggay ok a nani hutubaji ɗi wondema naya jangu fi heɓugol titre ɗum ɗo d' accord sa jangi wiɗa a suuɗata a ñanta d' accord kono ɗum noon no mari kadi condition ji sartiji les conditions pour avoir le savoir sont ko ya won alhabawat ko ya woni jofojo taw hara ko a jofojo ka karamoko ma atefa a landaki alminato mitaɗon na a hajaka ko ɗum ɗon tawo adortoɗa wal juhdu e wakkilare watta wadu e needi ok les conditions sont la naïveté le courage et la docilité al ilmu la yujadu bil maharati wal kasali wat takabbur gandal heɓorta kala banteyaga so Allah jaɓi karamo koye memirtalam hay fusɓe heɓata nafal mi juuɗe am mi janggay noon
joyre heɓata gandal nganelo heɓata gandal townitare heɓata gandal minon almanijo arayno daka ka jangugo min janga o yimɓe ɓe ara tum o ƴetta deftere nden o suuɗa wonangay gol FDC PFPC iteɗo ɗo o mawnintini minni kara makko en wonna min mbiyanga to arituɗo ɓayɗo mawnintini wondere ton yen ha joni mo jooɗi ɗon hay fuskel ɗaali c'est ça FPC FDC mi yaadi o darsume ɗo mi calcule laaɓi joni sappo jakkaɓo tanke no ɓen ɗon hino ɗon hinayo ande wo kanko himo janngu min yaadi e majjere ma sankirimu soma duniya ñere hilima o sagara yaadu ka adunaɗo ɗum wattorantake paɗe ɗen hay lanne a sorta sodo fetinkinoɗa wona jofodo ne'oɗa hara a mawnintinaki si heɓa gandal sina ɗum gasata a mawnintiniki ɓay to woɗa kañum no yiɗanma gandal fiya naatu aljanna an a añanimo gandal ma ngal fuuya ni marsata hay e fusemo. Le savoir ne s'acquiert pas par magicité, paresse et orgueil. Là, il y a Nassib. Il a l'autori, lui, Goba, qui s'en est de Miara et Ninjo Fina Karamokoy. Et il y a Tana Fan Aduna, ni Djangay, ni Miamanta de Hafus, ni Walla Karamokoy, Kala Wandino. Quantampi, pas Bengino, il a anti, il est woti. Il y a Nassib, lui, l'autori, ni Djakaniwe, Igandal, Niandali. Tout est salam. Nandi wallahi a ɓuyta ɗana gongol ɓuyta ñaamu gongol ɓuyta wondu gongol tuɗa salam nde no wona 2 heures 3 heures du matin haraɗa hippiro deftere ma nden ma e kaye ma on sina ɗum marchata mon frère ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم الموت يدركه فقد أجره وقع على الله wo kala yaltuɗo kamu wi no yaade juma no yawde jangugo no yawde hajju e nder ɗum ɗon mayde nden tawimo e nder ɗum ɗon allah wo o ƴetti biye aljanna on tashira tun hajji visa aljanna o jonni onno oyni faqad waɗa ajru fa haray ƴadde pellet ajruhu aljanna makon alallah e allah chargiki no senor ɗon ɗo ni kala mo fitina o heddi si hoddirama na yelanagol mo maayi e nder ɗum ɗo wallahi allah la yukhlifu miada firtata fo ɗon haray min asabi jannat ko yimɓe agal mo ari yahi taaliba yagal ma no yawde janga artare na hay hoɗugol ka kara mo konu yo andu koye nder jihade woni allah o firtata fo ɗa ɗum haray allah fo dimo aljanna والعالم من يستفيد بعلم خيره من wintinare non gasata ko woni heɓat ko woni gande ko nafitorowo gandal goɗɗo goo ara nayo wi ko mari kon tunu ɗum gasata aray ko a foloyteɗo ñande ko taw wonɗo wolde wo a heɗito to wonti hay saɗa ɓuri mo gandal minni sawi a yi an ko yaatoɓɓe jannanoɗa ka karamo ko ma en a yi pay kono iwta jande jaɓi alluwangal wiya baba ɗo ko wonno kanko o wiyete joni yanare par ce que ɗum no wole an ari ko yaatu anda o yanare woɓɓe wiya yaatoɓe an mbiya fa ɓurti famude kono sa gonflike a townitike haray ko a perduɗo. Le vrai cultivé c'est celui qui profite du savoir d'autrui waɗila wajotoɓe ɓe maaki istaskil wabla wattalla woya tuɗa waabili e ñore ɗuɗuɗo gandal fanɗuɗo gandal lande mo a heɓay faam kisan istaskil wabla wattalla tuɗa waabili e ñore ina ya tonto minmi ɗo namin defte cewɗe ɗen min gayni ɓe sembude ɗen min gayi namin ɗon on gasi goɗɗo arno kanwo ko lanni jan ina hawaɗi fiinala yandi fi allah lanni jande mini joni waɗanan ɗo mahin ɗo ka ku yettolankomi suratul baɗarati firo suratul baɗarati ɗum ɗon tu tawi anda ko a lannuɗo majjude kam mon frère. On doit apprendre, on dit apprendre auprès du maître et de l'apprenant. Ikana yere tawata tonito, tu n'es pas celui qui a mis du sel dans l'océan. Nina andei ukilan nder o bahar ko tonita gol garda ko pedi kala no yiɓen mawnintini gara ko piiti o yani a terkoto mawnintinare sawi a wona e janngo
wa fawqa kulli zi ilmin alimum goɗɗo ko jangi wo goɗɗo ɗo hino ɓurimo ɗum ɗon ko non woni ko Allah da kala ko oy annabi Musa ɓay holike kakarayagal makko ngal Allah daali minima yahu ha fotta e goɗɗo goo e ɓeydoɗa wari o fotti e Cheikhu Kadir tawi ko hay fus jakka wanda ko Cheikh Kadir waɗi wonna kon ɗum waɗanɗa ɗum ɗo ɓe yi pay kum Cheikhu Kadir wari kum ɓayni e a waray wonki ki wara wonki ɓaɗo ɓe ari e saare ɓe toɗi ñamete ɓay ko ɓe hoɓɓe ɓen ɗon o wonki okkorde ɓe yi ɗon madino yani Cheikh Kadir darde ndoni a ɗo no watte bouche ɗo a landaki ɓe coggu ko ndi maadi ɗo ko darnitiɗandi kon ainsi de suite ɓe ari e laana ɓe ƴawi toon tout Cheikh Kadir tufika feccika ɓen ɓayni a feccaka fini ɓen ka nder makka yoolaka o ñaan expliquante noon joni min ko Allah e minal ɓolnugol ma Moussa ko a annabajo kono a fawqa kulli zi ilmin ali ko goɗɗo jangi o goɗɗo hino ɓurimo laana kan komi fecciri ka ko a yatimaɓe jeyka lamɗo ino iwrude noon ɓaawo ara o contrôle a porhoy ko fof kala laana labaka o jaɓayka donc mi fetti ka aɗo siyo ka woni dégradé hara ka ala valeur donc ɓe accaname ko woni ko yamadu e Allah ko ɗum waɗi pay ɗum kum mi wari kum Allah daali woyo mi wari kum sina ɗum tun hakke ko mawɓe maɓɓe ko ɓe yiɗimo o ukkay ɓe kefera ɓe wawi ɓe naatu ka chrétien yagal tun ɓe naata ko ɗum mi wariri woni ndimadi ndi mi darniti janguɓe ɓe no andi ko keesuje kanŋe yino e ley mayri ko ayiyatimaoy jeykum joni mi faala ndimadi ndi wonta ɗon hara caabali ha no ɓe janɗira no ɓe janɗi ɓe andine ngalu ngol yino leydi min on fawɓa kulli seydinal ko ustage ami copo capano ɗo anglais bara o so yi woɓɓe go ko to no fotogoy manti andin ko ha to haɗa haalata be o fago ngol mi defɗitayki san fawqa kulli zi ilmin alim si Allah noon daali firtoɗa alhalimul hasidu la yansaw ganɗo kan noon si tawi o añani tu o laaɓantamo o jannata o l'égoïste n'enseigne jamais comme il le faut waɗaɗo sallallah alih w sallam nelaɗo maaki manta Allah ma wakkatama lijjima wasiqa illa nari yawmal qiyamati ɗum ɗo ka kitabu nusur page 9 wo kala jannguɗo ronki jannude ronki laaɓande yimɓe ɓen Allah soggoyay mo ara mo enchaîna o naadoya mo yite kanko e metelol makko ngol ɓay haray o jaɓani. Il dit, celui qui apprend et cache sera menotté et introduit dans l'enfer le jour de la rétribution finale. Solution T, no way for that. Solution Muna. Atalimu zakatul ilmi. Hunde behi no mari zakka ko ittandeko. Sa jangi bayankadi ko goɗɗo jannuma. Ko ya jannu goɗɗo go. Ko zakka gandangal ko jannugo. Aliyata joni ayo a ittu hitande yewti ya ittu zakka gandal mangal ko ittinda ɗum ko jannugol kadi e fo Allah mo julɓe ɓen al ilmu ilmani gandal noon ko façon ji ɗiɗi wodi ilmum fil qalbi wa huwa nafi wa ilmum fil lisani fa huwa hujjat iblis gandal wongal ka ɓernde ngal ko ngal ɗon nafata ko ngal woni aranal ngal e gandal ngal ka ɗengal ɗo ko ngal ɗon woni argument doole hujja dalil iblisa on kala jogi hara ko lolugol ɗo tun a jannata a hutorta ko wonɗa jande par ce que wudduɗa o d'abord hara ya ala hutorde gandal ma ngal an ɗon ko kasere seytane wonɗa. Le savoir est divisé en deux. Le savoir au cœur qui profite et le savoir aux lèvres qui est pour raqueter. Ala antese ala jamfaladi. خلقنا الله لنعبده قال تجرين كفي ريوما والعبادة شروط سارت جنون ودي ريو غول مكدي أي معرفة ما أحب وأمر وما كره وزجر كل وقت جاندك الله يدي يامر يوادك ويكو الله أني هدي يوادك وكبير تجي عندنا منه. Allah nous créa pour l'adorer et l'adorer à ses conditions. Il s'agit de savoir ce qu'il aime et injonctionne et ce qu'il proscrit et fustige. Ni malon amanyinka sa anda tulando wata jodo be no aliya ka kadino ya wonu wa almani jon wa professeur du arab kono jiru anda ni redira Allah dum ko do asebe ita do e Allah ka fotto ite don hara atta faani da andugol fino no revirte no ya na to aldan on andi futa do non ko ni problème on ko dai ni diro ko uri ko ina be ko awata de mamala ko futa do la de do ko lekko ko mamala ko katate kalomba lo
andi fi parcelle je ɗuma suusata Allah mais si on tooli ke yeeso an ɗo mi ɓura on lasilanka ko miɗo hoori moggo heege warilan kono simi laaɓanaali on tun Allah nangoyay si en janngani wallahi no rewiren Allah Allah accota ende o accatade a heɓittan fi aduna kuntu karta siman maaro si lanni ɗum ɗon a kippay tinna watta madda yaw ɗum ɗon fof ɓe andi fimu ina andi sefa ko sensirde goɗɗo jiiɗitatama ɗum ɗon kono a heɓan tan rewgol janngugol rewa Allah wallahi Allah heɓoyta tan naadugol ma Allah koye laaɓotirde min ɗo goɗɗo landoyta ko ñande danga ɓen adima ɗen mari kana lana imamu la yubayinu lana adima ɗen almari almadijo labbe o feññinantamen piiji ɗi ñande danga min goɗɗo wonata ɗum de par ce que mi yaɓɓinay ko ɗum mi raɗorte e juulirɗe ɗen fof ɗo tun ɓeyna cibiti ina demna nawmul alimi asar indallahi min ibadatil jahili ɗoygol gando wono ɓurani Allah e diiko majjuɗo rewataale tu vois a anda fus a tefa koni sunna koni farilla anda no longa lotorte a anda hay fus ila wiide hiɗa rewde Allah a sarji ɗo kam yo wi magnum wi 50 dona wi hiɗa yawde ɗo e kasare pour wallahi a waɗa accident a wawata ha hande a doginani hottagol gasata la imara hottagol ala la ya nasiba lotori ala e nder dewal Allah ngal de be anda higo de hendara mi jangan ko nyanda jaga de hiyo ka aljanna c'est pas ça ay ko yona en ay ni de Allah dala ni mon ngad ikra jam amon to ittaka hore ko dum ma di mo yeta ikra jam Allah préfère le sommeil de l'érudit qu'à la dévotion de l'ignorant. Kaymu fende kolon ama orisa anda tunde lando. If you don't know, ask. قال الله الله دال في حديث قدسي من لم يجد فرصة للدين لن يرحمه يوم الدين كلامه هبا لتان الله دال كلامه هبا لتان بيقول في دينك الله يرمي كامو يندب دينك. Allah dit, celui qui n'a pas le temps d'apprendre la théologie, je ne lui accorderai pas mon paradis le jour de la rétribution finale. Agne janto, agne karam, reno en jange. Wa adamu ta'allumi shuruti dini alamatun bayinatun li iwitigari haza. Ko woni seede goɗɗo no yawiti dina l'islam kan ko so sali ke jangude sariyaji dina kan. Sa anda hunde nde a hulatande, sen anda yalla tun en hulatama. Wandi julde hewtuno gorko ɓe gorko wi kañum heɓali coggu maafe e tewu ka julde ok ɓeynuma ko wi onon yimɓe o gasali min gan dewgal heɓaki ɗo marsal o yimmi o daɗiti o yehi o tawoy ngayuri ɗo waali takko boboɗo mumɓe nani koko ɓenetake on ngayuri ɓeynuri o hewti tun o itti tiggare makko nden o taari ndi ka dande o ɗorindi Dini Allah dapat antara la misi beliau hilang jod. Ayah awak memang boncabat. Why? Hari itu kita bersifat dimo di dunia gasan. Uno, oh yang dah kita ikut gayu di gorong. Hajun bro arta. Hajun jauh ni kau gorong arta. Hajun kau itu. Saan dah tu munde den ahula tane. Ko be anden Allah, anden ko woni, anden ko seytin wa onon be taliba be kadi woni ko hunja de alquran son hu la wola ende kadan. Son hunji ki alquran on anda ko wela ta Allah e ko mesta damo haray hido rondi dini winjuri kono hido dabbude njuri go ko wadon ka cobbal no. Pas nafata anda ko woni ta Allah e ko weltinta Allah. Ko be la ba post. Et puis, si on te met à Djanga et tout, au timmi, on timmina nama, hunji kamilon. Mais, mawe makobe, così fa bene nini, on ko jangi, nabi bemo jangi fiyo folu kawabe ma, bena behe timo kisan, anda yaunaki hunja gona gudan, kon haray, ahe bala 1%, wada beteko. Hay fus haray ahe bali goitao, hay fus. Haifus kodeng dum mi rubba kani Quran wal Quran ya anu nududi ka goddo jangata Quran hara Al-Quran no hukude no yo goddo anya do janno anya ni ronka ni la bande yimbe be mo ma hara dewal makko ngalla babay de nande karamo ko be ustaz be do ni jata de jumbe be jannata be hebina ko ben ko fon be jangude Al-Quran no hukude o
ono wonde min jaga qur'ana ɗum yonata min nata on koko ɗum duwana ɗon sakkitorde men si tawi woni ko ɗum tum ƴeɓɓuɗo sakkitore ɗum ɓayn hakkil mum ki ronkoyay tawa wata ɓeyditude ɗon ha ɗon harale fo son heɓal taw woɓɓe noon wiya ya oustage abo sanduti ɗum jotoɓe a qur'ana ɓen ɗum ɗon kadi miɗa andi mi daɗata kono min si bos man salu man sa si oɗo weltanila ya foy. Le manque d'apprentissage des règles de la religion est un signal fort de la sous-estimation de cette religion. Huwa jazibu taqwa ilahi ko gandal poɗata e kulol Allah e goɗɗo. C'est le savoir qui magnétise la crainte du Seigneur. Manita kala shay Allah yata'allamahu. Kala do yawitiɓe hunde o ɗaɓɓata andugonde. Sa yawitike dina kan haray a ɗaɓɓata andugonde ha anda ko Allah ko hanuɗo hulde. Celui qui sous-estime une chose ne l'apprendra point. La natay hajab. Waten suɗondir ibadatul khafili mulaffatun kal hasiri wa mardudatun ila sahibiha. Kala rewɗo Allah hara puse mum anda hano sanni ɓerde o anda no tamorte o anda longal o anda so fajjuno fewɗo juulata sunnaji mum fadi fuse mum o anda do dewal makko ngal so gayni juulude taggirte wa gatal o lappire ɗum Allah dala la hataju ila ibadatika bi annaka ma tajita ila ma'rifati mi haton jina e dewal mangal e julde mane par ce que a haton a heɓani tan andugol lam min c'est ça. Kono non bin on buy goy sago mumina yo la dirangol ni wi gole ko ma ahyo tantano be min mi hewte man khalla yahmul bima khalla ya yawm al qiyamah kala sundude ko andi ko fi dina kam o ronki laɓande o onon ɓe accituɓe ko no ɗo wuli lefte Allah ɗe mon tigi ron ko on laɓande o cokkol mboyte o landite ɗum ɗo man khalla man yahlul yati bima khalla yawmal qiyamati. Ne nous voilons pas la face. La dévotion du négligent est pliée comme une natte et est rendue à son propriétaire. Amasilanin it's a dreadful amaga kududo de no hulbini la nuzatiyata wala hiyayata fi dini wiugol de no jokki haaju mum kadina waɗu to ngari oke fana wala sar ha a juulana hettanoki ida koso kasa aduna wiya joni a lappoyaji fo angro kadi ka ɗum fo ko ɓaya janga wiya mi waɗo ya angro kikiɗe mi rewta fo sa jonni Allah ɗo mo wimi memata o nina salata julde nden kanat nde woni kitaba mawɓutan linnasi ko obligatoire ko waɗanande tan julɓe ɓe linnasi julɓe ɓe ɗon hina yimɓe ɓe fo ko julɓe ɓe tu vois sa jangal tu wallahi a dewta a wata noon wiide sewti nokkugo a ɗuma kono ɓatto bete janguɓe ɓe heɗitoɗa ko anda ko landoɗa ɓayna yen ɓaynini wala hiwayata fi dini wi'ugol kañum kono faalirawo waɗirta kañum min mi yiyay woɓɓe no tamo ko goɗɗi aɗataya so de gon iraade gaɗa ɗum ha ɓe mowɗoɗa peɗuma nan no hulɗini jokkira noon non noon hiɗa jokkiri noon bo hiɗa rewde Allah ha o ɓaaro yawnami memata ay mo yimmi hino sartiji ɗi on o ɗaɓɓali andu gotino ay no hulɗini. Il n'y a pas d'opportunisme et d'amateurisme dans la dévotion. L'islam tolonte, l'islam beremara, amu taba made, l'islam dina l'islam kan hina fijindaru jiɗitatake on tigi heɓa janɗe nder ɗum on. Man ahabba istataɗa kala faalaɗo waɗugol hunde o heɓa kisantaɗa nunga ɓeni qui voudra pourra saɗumni ndaru tun sa yehi ɓe ɓeyna ɗo ok ɗandi sa yehi e ɗaɓɓugol passeport ɓe visa ma on koko tel chose a landete ɗon consul on ko ɓuri landetoma tel chose pelleta hunjotoɗi fof siha ɗon a haaji ɗon a tefay ɗum woni tan o fo ma passeport on a waɗay dossier ji kaare e kaare a yaha tawi a ɗiɗo mi ronki min ko a préparé donc fasfe yiɗa faala heɓude passeport heɓa visa yaha kono a paalaka noon heɓude passeport natire non ka janna sa welsindike ndewal Allah jangugo ko obligatoire mangoy ɓe jange no woodi tawa a wata fontude defte ɗuma kono ɓatto janguɓe ɓen
da ronku dawda wawata laawino baben soro amen toɓɓanano mamaga aduna farjinino ma janga tawa kadi a ɓattoɗa ko janguɓe ɓe ni a moltoyto ɗon ka fileji allah natoya aljanna yapa gasata ka teme makko satu harbalo a temete ɗon wona celle janeɗe nga feƴƴoyta huwa ko gandal mukhliqinatil mar'i tonata darja banu adama gandal c'est lui qui pérennise la valeur de l'homme kaifa yuwajibullahu nilma ala muhammad sallallahu alayhi wa sallam tastasni minhu on allah daliranta muhammad force jangu koni iqra jangu le verbe est conjugué à l'impératif au fil de l'angle yani golo nali yandi iqra jangu balle yoti o yamir anno muhammad yamirte ɗum an sorkoɗa ɗum yanga tawaka kono a tawoyte natoyoɓe ɓe ngaljan c'est ça wato si komi yelanto goɗɗo ni yiite ko hakke komi yiɗani en aljanno mi hulani e yiite ngen noni o laaɗirande pos ja wawata jangude no woodi kadi haran tigi toɓɓanano kano mari on probléme kono jeru janga mayde nden tawa ma nde ɗum heɓitoɗa janguɓe ɓe landoɗaɓe ko a anda ko. Comment Allah peut imposer le savoir à Mohamed peut s'allier sur lui et que toi tu t'accordes une exception? What do it won't be happen. Wal ilmu shaksiyu gandal non ko be waɗana hoorema ɗum non ko personnel goɗɗo go waɗantama ɗum ɗo la yaqumu zaidun li amr Paul waɗanta Pierre Pate waɗanta Samba waɗanta Ibrahima komo be janganayi hoore muɗum ɗum ɓe gasata ko ɗum agoya ɓiɗɗo président de la république on e ɓi kunam min o miskino fo yaha lekko président on jangantamo ay o waliyujo ɓiɗo o jangan ko jangi ko yonanta ɓiɗɗo makko parce que dewal komo be waɗanayi ɗum ɗon hoore mum. Le savoir est personnel. Paul ne se substitue pas à Pierre et vice versa. وشيء لا تندد فيه فبادر له لا تندد فيه فبادر له ندون de tawata goɗɗo lontoɗa koma hittinde fiinden ɗo parce que andi ko a landitoytoɗo nde toute chose où il n'y a pas de procuration dépêche-toi pour l'exécuter. Come on brothers and sisters. Faidatu mujalasatil ahbari joni non nafa joɗo dugol e karamokoɓe ɓe l'importance de côtoyer les hommes de culture e Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo maaki nani de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maaki so nani wato fijirde Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maaki ɓurɗo yiɗede tagge fo Allah ngon fo mo a yiɗa on sa yiɗani mo a natalde on si maaki goɗɗo watta yila on an nazaru ila wajhil alimi ibadatu mo fondugol e gando ɗum ko dewal diyanamo ñuma kañi heɓugol deygiɗo moƴƴo hiɗo moƴƴi. Regarder un érudit est une dévotion. When you show me your friend, I will tell you who you are. Holland mo mbattiɗa mo wonduɗa mi yettoma ko a hombo waɗala sa ɗum mbat sa wondale fewɓe ɓen tun a wondoya e ɓoyliɓe ɓe ɗum ɗen ko pelle waɗala mo maaki man jala sanali ma sa'atayni kala joɗo duɗo e gando l'heure ɗiɗi aw akala ma'ahu lukmatayni ma o nokkidi e on gando caaƴe ɗiɗi aw sami amidu kalimatayni ma o naniri on gando konguɗi ɗiɗi waaju aw macha ma'ahu khutwatayni ma o palodi e gando on palanɗe ɗiɗi atahullahu jannatayni Allah okkoraymo aljannaji ɗiɗi. C'est ça. Kono ko ɗon noon tawata kadi menen kadi janguɓe min acca yogo yaga ko ɗon sina ɗum kadi sinanama ustada min no détourni to hino londiɗa no seeditiɗa fenade ɓeɗa no jatodirno huwi dewgal ngal aranni tawa kaɓe e ɗon janguɓe haray watto joɗɗa pes yimɓe gara ɗo tori yangi ko dertuji onon waɗe cawɗum kunga sera kar seri mewtuɗon ka dambogo mon cikke ɓe ngacci dollange ɗumame yahagarade ɗum ɓen ɗon kadi na janguɓe no ko hutorowo gandal ngal jokkete kadi. Il dit quiconque côtoie un érudit pendant 2 heures ou mange 2 poignées avec lui ou entend 2 mots de lui ou marche 2 pas avec lui, Dieu lui assurera son paradis. Allah sallallahu alayhi wa sallam nelaɗo makino yi jala salulama fa alayhim bil khuluqi sabti asadidi wono fiyo janguɓe ɓe mbate ko beɓe heɓa jikku
wonɗo simple hara ɓe townitaki hara kadi ko jikku feewuɗo ko ɗum ɗon hani ala na mawlutagol won ha won yetteragol jippinen hoore mo en tara en townitaki. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam a dit pour que les hommes de culte soient côtoyés, ils doivent être humbles. Il dit, j'étais invité par Dieu, Allah, Muhammad Makiro minde Allah invite no lanka kam, kaw, mi o iko aljanna e yite, e yi wulawi do e ka kam, mi ajulno ito annaba be fo mi woni almani jo mabbe, mi ko mi ko kono dey ay mi arti, mo on artugol am be dano lan sinaniti. Muhammad Allah invite mo de. Na ko kuzen ma invite ma Amerique Allah invite Muhammad sallallahu alaihi wasallam mo arti o burtine ago ni no mo delino de nyande gatal kanko sahaba ben be nyami saño be hirtori dum accu himmi ya do koya sinari minan ta ko so tum harashi ni woni gonga woni na ko so tum mi wora ay mawni tino tolnito. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, pour que les hommes de culte soient côtoyés, ils doivent être humbles. Wadala sallallahu alayhi wa sallam, wulimtu indallahi wa huwa ma zadani illa uswa. Khudura. Wadala sallallahu alayhi wa sallam, sahibul ulama walau bakhilu. Yo wonde jangwe be ngaysi be wuddi, on hebira e ganda. Menen do men ngokata, menen wiete be no jangire. Menen men ngokata, ben kadi ko problème men mari passionné de fermiti menen me uri du a heɓugol baraji mene yoni minen ko ara yiro ɗa usadani tun ko jifa ma on o suti kanko yo okke tu minen jangoɓe ko min okke tu 95% ngande gatay ko yo okke tu okkata walla ta goɗɗo kañum andi ko kañum ko ɗaɓɓirte ɗum du'a tu annon ko hotto anno gande woliɗa hoorema tawa an a ɗaɓɓata baraji hay sa heɓino visa aljanna a geray waɗa ko moƴƴi hina noon fi il dit côtoyer les cultiver même s'ils sont pingres. Itenim sala amin sata. Wal kitabu khairu jalisin fi dunya. Safala makadi won de hebude kopenjo ka aduna do yettu deftere nen ko dum don buri moƴƴude e kopenjo fo. Il dit le livre est le meilleur partenaire de la vie. Ni kalon ala lon sa andi wa huwa ko gandal al musli anil ashkan ikata goddo sunnuji makundeji affaire an be marsal dara ko sina nenya dara ɗumɗo ko bengoto an noon ko kawtal joam a jangali wutoɗa sina ɗum sendete susi e sunnu a anda mini on Allah daalanimi fillanike ma wono on hunjike ɗum ɗo joni wonde Allah daalani Muhammad sallallahu alaihi wasallam yo yentoro Allah yo jokki en ko jokki ko fiwata ko jokkuɗen kon jolkito e ko jokki ko ɓayri jokkowo jokkata jokkande nden jokkande jokko si jolkitike e ko Allah jokki ay ɓe gerila ɓe waɗi a kellade ala liman billah sina an koya andi hani fof hoddira hay fus mematama sina ko Allah hoddiranno mama kono a jangaɗi woni ko ɗum joni ko yiɗa yawde fetoyam woko toon fewde ɗo ko ɓen toon changeata kodduri Allah fetoyamɓe waɗoɓe ceede e lensi e ɗum aɗon ɗon hino toon ko ɗum hiɗa yahude toon hawkoya toon dina ma kam mbiɗa fokkituɗa Allah e malaika ɓen no huɗuden man saddaka rafan fakat kazaba ma jaa bihi rasul mon frère kala wiɗo karamo kojo batini ko gonga wowli ɗoyni Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ma kaali goo voilà ya non da jogiɗa pocco no jikkuno hiɗa hoora worajibi hiɗa hiɗa waɗa layyaji quoi hay ko sa wona rien parce que ali Muhammadu na gonga maki andi ala ka hikkita ko anda gandal ngal non waɗata wa huwa almuznatu inda al awami wo ko gandal waɗantama ko gandal waɗan addantama waabilire kama tuma hokki sa jangiri fi Allah e nulaɗo Allah wurtay goɗɗo goo o ara haysa ala goɗɗum o tambitoma nde fo sécheresse waɗani fo a waabili wankinoto kama on andi sonnaɗe ɓe ɗonde si tawi sakumare lanni ndeɗa juula koka salminirta ɗon ga ñamode addirta saku viddo on bindi ɗo ya faɓɓitude ya maaro lami ko ɗon ɓe joɗɗine ɗo kotti duwa assalamu aleykum assala fonda e saku viddo ko ɗon ɓe habbima kamɓe ka foɗɗo he
e hutuba sifa woɓɓe miɗo wondiɗa tanti fatima to o hutuba ngam hawɗugogogomanmi kippa fii pay ko go heɓa koye tira koɓe nani ko ya wakkilo janga sorta sode waɗa kala ko allah welata allah kon hay siɗa sonji ko ya wakkilo ɗum no ɓay ga kan da sa ta itali dépense ma da yeyi pay ko koye fof sa kiki sa kippal noon fiila karama o kadi ɓay ɗum ɗa bien sûr ko waajibi kono kamɓe ɓe ɓe accantama sonnaɓe gaccantama fiɓe joɗɗini sa covid yimɓe wolandama fusgol away say ko a salminowo laabi ɗiɗi ka ɗimmum a yeesi ko a salminode assalamu aleykum ta yini ɗum ko ɗum vide e andinima wondema bouse ɗa ɗon maaro heɓaki coggu huwal masnadu ko gando on woni ndarorgal ngal walisa ko fi ɗum la yabussanna maɗala tan qablal bahsi ha naka gando wowla fus ado tefude o anda si ɗum ɗo ko gonga ɓay ilmu ngal irin summu gandum ko poson a farƴinay tagge fo ngon si a janga gandum seeɗa ni jaɓata mon frère dépense mo gasa gandum gasata a farƴinay yimɓe ɓen kisan ko poson gandal fanɗungal ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam maaki an ɓay tun ko a heɗaɗo ko waɗata kon ko yaajotoɗa yimɓe ko ya andu allah e annabijo o hino yiɗi ilele doirenti ko an woni darorgal ngal de fendema fene munu ko wolata ko ko wolata watta yila taskoɗa taw an ɗo gando et à la référence il ne doit prononcer aucun mot avant de l'analyser wala yashrahu billazati dunyawiyati mudillati hana ka janguɓe ɓe jokka beleɗe aduna majjinoɗe ɓe reereɗa min on kala reere ɗuɗo hawkay gonɗinal makko ngal e ndimu makko mum o seedi to fenade o wuma dewle jatigiyaɗa ko ɗum hikkanta ɗon gando miilaɗo ko ya yondino c'est régalien famuhimmu c'est ainsi qu'il ne doit pas surtout être avide de délices d'ici-bas qui les gareront. Dunia kote banafi adna ungasata. Ulama dunia jangu be aduna benkadi Allah dala naide la tata'allamu bima lam ta'lamu hatta ta'malu bima alimtum. Muhammad makani ho jangube bo waton hu jangugol ko andali kon taw ha hutoron ko andudon do taw ottigi hutore gandal mum ngal nawi gol tumino ino jangi ino towniti kañum joni ɓuri tagge fo ngon fu a hutore ɗum ɗo ko ya wolu yamira waɗa ankadi ɓay ko a woni ndaaro ganga sinan ko woɓɓe kadi ko paga e ɓenna awa dow ustage ami den ko noon mi yiɗiɓe waɗa awa dow ko ustage ami den maaki ɗum sey no ustage ami tawi anda ma no andi ko no wurtorta o andi kala majjirɗo noon ko kankadi mo mari toon jeɓat ka ñande darde vous érudits ne cherchez pas à savoir ce que vous ignorez avant d'utiliser ce que vous connaissez bi asbarikum hutoron faamu mon on aɗum o keɓe vos moyens de bord, votre expérience. Rabbana ko ayo jomane nasaluka ne de jeejudema nashuduka wananshuduka ne de multudema antaj'alana ka waɗanen talibil ilmi ɗaɓɓoɓe gandal wa mustamili bima amilna waɗanen kadi hutoroɓe ko men andi kon